ay min mbirim ko Oumar Sy mi won superfait l'arrondissement de Kaskas ay handi ko handi ko nyalaw mo par de faillite parce que nyalaw mo solennel wadum won nyalaw mo solennel ene fof ma jani gumi den ke du dawal dawal des juri ngal gil affaire process électoral affaire wadam gil yim pen carte d'identité ñew dum dépôt de liste ñew dum mbadi mbadi campagne électorale ñew dum mbadi élection donc élection wala la ñe nawgas 3 janvier 2002 ndien wadi won yeltubi woni ben gagni woni meru ci di ben no sok gagnim non laam ngou feur ar djuji nabi d'une manière officielle tiagal ndien jondi ne min jondi o djuji laam djuji mom bo d'une manière officielle rewi hen ko nuyte ni rewi hen ko election woni woti affaire porte sukkari maire o mi wo siftiniri mo abi non ko loi wo bur ko yitti loi wo yidi ko yoni parité woni potal hakkunde debbe e gorko soko maire o woni gorko mo moddi ko debbo rew hen soko gorko so tawi kedi ko maire o woni ko debbo kedi moddi ko gorko rewi hen non e ciftiniram dum kayen e mbi kambe kedi il faut ciftiniren kedi parce que wana hande tan mi puddi wadde dum hande ma mo bal terminé hen communage puddi di fo kañu ne mbi dum donc wiya ko kañu ne ina batnu respecté kambe ne hene ngal don jabalen jebbi mbi hande wadi soko do no bi ciegal no mbadim de installer maire o ho geyni jono kanko jodi kanko ne o jogi jogi réunion jono o halni kedi hol ko wiya ko kambe fo em jeebi mbadi dum nden woni non candidat di rewbe ngari mo fo yidi wondi adjoint au maire e mbadi wati kambe mbadi wati ne mbadi de wati hen gox gagni nem geyni de em jeebi deuxième maire ko kañu ne wadi wadi la même chose kambe fo dal mbadi affaire on photo wadi ni donc em biet han machallah em jukko golle em jukko golle woni nani halum fuddade réunion o mo halni mo bi mi baydi élection yowti hanki tiddi tank di gadi donc ligade donc min gonda min ganda o do ke do woni wala o do do woni min gendi tan kam fuke Sénégal nabi bari ko Sénégal nabi non jetta totta yo tam commune kambe fof kedi machallah e pour ligade e mbass jogudi e mbass jogade considération wuji e ganda wurngo ko wurmabe wurngo so bamtim hal goddo naftrade hen kam naftro hen donc moji kedi e diggo e njoddo e diggoto hanu ko yar ni yirden ni